إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe ka diina, teddirɓe l'islam, tawata mo bee no yiɗi teddirgol l'islam. Nelaaɗo no maaki, sallallahu alayhi wa sallam, Allah no jonna aduna neɗɗo mo o yiɗi e mo o yiɗa. Kono kala mo o okki diina l'islam, haray o yiɗi mo. Yo Allah waɗu en ɓe Allahu on yiɗi. Musidɓe julɓe tedduɓe, goɗɗo ko haani mantorgol ko l'islam. A wuuray ngurndan tedduɗan, maaya mayde teddunde, immintinoɗaa yawmal qiyamati, hara ko aljanna woni geɓal ma. Yo Allah tabintin en e ɗum ɗo. Yewtere an nden ko yiilotoo hannde ko fii contrat, contrat de travail. Haray noon naa mo onen on jonnata to on. Haray naa contrat wonayɗo hakkunde bani Aadama e bani Aadama. Ko contrat wonayɗo hakkunde bani Aadama e taguɗo bani Aadama on. Kono en fof hiɗen yeggiti fii on contrat. Annabaaɓe e nulaaɓe torino Allah yo Allah waɗan ɓe on contrat ɗon, tawi naa ɓe fof heɓi. Enen hannde contrat on no jinda hakkundeeji meɗen ga, gooto e meɗen faalaaka mo. No gasa noon hara en anndaa woni ko contrat mo Allah ɓuri yiɗugol on non. Enen ɗo fof musidɓe julɓe tedduɓe, si goɗɗo innama yewtu fii annabaaɓe ɓen, sa innama ya wowlu fii njowo, a yeggitataa fii annabi Ibrahima alayhi salam. Annabi Ibrahima o heɓuno épreuve o tawata hay gooto e annabaaɓe ɓen heɓaali. Woni tawi ka naange fuɗata haa ka mutata, ko kanko tun woni julɗo. O tabiti e hoore muuɗum. Allah jarribori mo ɓuri jarrabuyeeji 10, ɗi foppu kadi o resisi e hoore muuɗum. Allah inni an, an mi suɓike ma njaatigi. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Oo ɗo, o yawno haa o heɓi duuɓi 120. Riwaayaaji goo, nokkeeli goo ɓe inni 90, Allah arsikaali mo ɓiɗɗo. Allah arsikoyi mo ɓiɗɗo, waɗi ɓiɗɗo on gorko, waɗi on kadi annabaajo. On ɗon kadi heɓoyi ɓiɗɗo, waɗi on gorko, on kadi woni annabaajo. Tawi neeɓii yo, kono résultat on heɓike. Ko mawɓe ɓen maakata yawɗo ƴoogoygol ko neeɓoyi wo yo addu tun laaɓuɗan. Annabi Ibrahim, Allah waɗi mo annabaajo. O heɓi geɗal ɓe ɗiɗo, annabi Ismail e annabi Ishaq. Ɓe fof ɓe woni annabaaɓe. Annabi Ishaqa jibini annabi Yaqub, o woni annabaajo. Yaqub jibini Yusuf, on kadi woni annabaajo. Moƴƴugol dambe ko haa hewtoo ɗo. Oo ɗo e teddude muuɗum, jogagol martaba ka Allah, yawmal qiyama, si jamaa on fof immoyike ka darngal, mo bee immoto, hara kono tagirano, hara hay monahun gaara alaa e ma. Ko adetee holtineede nden ñande ko annabi Ibrahim. Kanko adoto heɓude nden ñande conci ko suuɗitora. Annabi Ibrahima oo ɗo, no mi wowliri non naanen, aduna Allah on fof wonno, tawi o maraa ɗiɗaɓo wi'uɗo la ilaha illallah. Oo ɗo Allah okki mo, tawi kanko mahata suudu Kaaba ndun. Oo ɗo non contrat mo mi faalaa yewtude on fii annabi Ibrahim, enen kadi ko en ƴettu on contrat ɗo, fii yo Allah subhanahu wa ta'ala okkoy en moƴƴere sifa ko o okkuno annabi Ibrahim ko. Ko honɗum woni on contrat? Jente Qur'an no hino yewta. Allah inni, "Wa iz ja'alna al-bayta masabatan linnas." Men waɗi de ndu suudu Kaaba ko barjorndu ka baraaji ɗaɓɓete. O yehoyi haa aayeeje ɗen yeeso ton, o inni, "Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal akifina war rukka'i sujud." Yewtere an nden ko ɗo mi faala yewtugol. Min Allah subhanahu wa ta'ala mi siñidi e Ibrahim, mo annduɗen ko Khalilullah. Mi siñidi e Ismail, mo annduɗen ko ɓiɗɗo annabaajo. Si sunna hewti ɗo julde donkin, mo be haray no faala dammol fii ñentingol sunna annabi Ibrahim. Ko annabaajo fokkitano hirsegol ɗon annabi Ismail alayhim assalam. Ɓee ɗo non Allah ini min e ɓee ɗo ɗiɗo men siñidi contrat, yo ɓe laɓɓinanan ndu suudu ɗo. Yo ɓe laɓɓinanan suudu Kaaba ndun, juulirde an nden ɗo, wonande ɓen arayɓe fii wangagol, e ɓen juulayɓe, e ɓen waɗayɓe rukuu sujja. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko haɗi enen kadi ƴetten on contrat ɗon hakkunde meɗen e Allah ka juulirde meɗen ɗo? Lisji wonɗi ɗo ɗin fow ko faalaaɓe wonde imaamu. Wonɗi ɗo ɗin fow ko faalaaɓe wonde salli. Ko woni e arde kon fow ko faalaaɓe wonde responsable fii ƴettugol micro o hola yeeso ga. Ɓee ɗo fop Allah mantaaɓe ka Qur'an. Ko manti ɓe ko ɓe laɓɓinayɓe suudu Allah ndun. Mo be men no naata ka juulde ga no yiɗi waɗugol conci laaɓuɗi pos, urnito haa moƴƴa. Si tawi noon ka wonɗen arde ɗon tawi ɗon laaɓa, ko honɗo ko ɓorniɗen kon laaɓirta? Min hendaaki ɗo taw liste arɓe volonté, mi ƴetti hoore am, mi waɗi kurkaadu nde juulirde. Annabi Ibrahima ko o contrat ɗo heɓuno kanko e Allah. Annabi Ismaila ko o contrat ɗo heɓuno kanko e Allah. Neeniraaɓe meɗen, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Wonande kala hari mo humpitaaki, ɓe organisike hakkundeeji maɓɓe, ɓe heɓani en ɗiɗo, laɓɓinanayɓe en ndu suudu Allah ɗo, hara kadi ko kamɓe sarti fii yoɓugol mo hakkundeeji maɓɓe. Ɓe landaaki biro juulirde yo waɗu ɗum ɗo. Ɓee ɗo ƴetti contrat mo annabi Ibrahima ƴettuno on. Ɓe ƴetti contrat mo annabi Ismaila ƴettuno on. Ko kamɓe hombo siñidi mo? Ko kamɓe Rabbu samawati wal ard. On taguɗo kammul ɗin, tagi leyɗe ɗen, himo mari ko yoɓata ko lannata. Wa fi zalika falyatanafasi. Faade hannde kadi ƴetta ko yari kon acca ɗo yaha. Goɗɗo naatiri aljanna sabu himo itti tuutaaɗe goote ka nder juulirde. O yii goɗɗo no hartii ɗon, o ƴetti, o ombiti ɗum ɗon, Allah okkiri mo sabu ɗum aljanna. Ittuɗo on heɓi aljanna, waɗɗo on ko honɗum heɓata? O ɓe jaabo ɗon hoore mum. En wakkiloto aren nafo ɗen. No foti han? Si gaynaama mo be acci ɗon hucciti yahi, ko honto accuɗaa? Kaka suudu Allah, ka juulirde Allah, ka yimɓe arata hannde gay fii tuubugol bakkatuuji muɗum. A wakkilike tuuningol, a be wata ittugol ngol, kono a wakkiloto argol tuuningol. Yo Allah yaafo mawɓe men, yaato yaafo mawɓe Fuuta Jaloo. Anndunooɓe valeur juulirde ɓen, ko wallahi summa wallahi, hay haala, hay so tawi ko fii diina ɓe jaɓata wowle ka nder juulirde. Haala aduna ko interdit ka nder juulirde. Wonaa noon feere goɗɗo ñaama nder ton. Wonaa noon feere goɗɗo acca ton tuukun. Ko haala kan ko ka hitti o, ko ka hitti accay ka haa ka jamrut. Ko ɓe anndunoo valeur juulirde. Enen hannde technologie on avanci, piiji ɗin fow timmi, en ƴetti ko haananoo tambeede dow kaakon, en watti ley, ko haananoo wonde ley kon, en ƴetti ɗum, en tambike dow ga, wal iyaazu billah. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo bee men yo tippo yaha ley ga, ka salle ka sonnaaɓe woni to. O iwa ɗon, o yaha ka jardin ɓaawo to, o ndaara, o yi'a piiji men ɗin ko woni ton, ka suudu Allah. Ko hombo e men jaɓata ɗum ɗo e salon muɗum? Hay e gooto. Ko ɗo le woni suudu Allah ndun. Kala faalaaɗo yo dewgal mum moƴƴu, aray ka juulirde. Kala faalaaɗo innde boobo, aray ka juulirde. Sa waɗi bakkaatu, ara ka juulirde. Sa janngay, ara ka juulirde. Kala ko moƴƴi kon fii ko okkoyta aljanna mahin ka juulirde. Aren mooɓondiren ka juulirde, tuuniɗen juulirde nden. Hara en wata laɓɓingol juulirde nden. Ko ɗum innoyten Allah. Annabaaɓe ɗaɓɓunooɓe contrat on kara hamɓe heɓirnoo mo. Annabaaɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen. Annabi Ibrahim himo tawa e ulul azm. Joomiraaɓe pellital ɓe wondema pellet ɓe heɓoyay aljanna. Malakul mawti on aranaari wonki hay e gooto o diisinii mo, sina annabi Ibrahim. Oɗo ko o contrat ɗo o ƴettuno, haa ka woni ɗo hino laɓɓineede. Yewɓe Makka ɓen hino anndi ko honno wona laɓɓinireede. Haɗi ƴetta hoore ma waɗa kurkaadu juulirde. Haɗi ƴetta hoore ma waɗa kurkantooɗo Allah. En fow ko yiɗuɗen ko yaltitugol yeeso ɗo, micro on kaari wowluno nde ñande ka juulirde. Fii yo yimɓe ɓe yi'u, o contrat ɗo non ko hombo yi'anay ma mo? Ko Allah. Min Abdallah mi mara ko mi yoɓa ma, ko mi waawi ko bonnangol ma golle ma. An kadi ko wawɗa ko bonnangol lan golle an. Ta hollu goɗɗo bonnanayɗo ma golle ma, ronka hollude golle ma ɗen yoɓayɗo ma njoddi golle ma. Ko Allah yoɓata. Ko ko wonɗen ɗo ko fii Allah, hollu Allah. Molto ara laɓɓina haa ɗum laaɓa. Arɗo wo yi'i tawi hino henti no ɗuuri. Wallahi ɓernde makko nden no hentori non ko Allah, non Allah yoɓiro e ma moƴƴere nden. Musidɓe julɓe tedduɓe, yummiraawo gooto hari no e nder Madinatul Munawwara. O qissa o ɗo, o wonno hari ko boydiijo goɗɗo. Wonno kadi ko ɓandu ɓaleeru, musidɗo meɗen ka diina, musidɗo meɗen ka ɓandu. O ɗo ko kurkantonooɗo goɗɗo. Wonoyi non haa tawi hewti ɓiɗɗo patron makko on ka jombe, tawi ɓe waɗanay ɓe ko wiyetee kon sentirwol ɗo hara ko kaŋŋe. Arabuɓe no yiɗno ɗum. O accidi mo non e ngol ɗon himo yehi lootagol. Sondu ari ƴetti sentirwol ngol yaadi e muɗum. Ɓay o yagayni lootaade ari o landi ko inni wo sondu yaadi e mum. Ɓe inni ɗum waawa wonde. Ɓe pii kun jiwun hattirde e piggal. Ɓe inni wo kanko suuɗi. O inni so on pii lan haa on warii lan, pellet ko sondu ndu woni ko ƴetti. Ɓe artoyi hannde kadi ka galle. No Allah warrata huunde, "Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid." Allah tooñataa jiyaaɓe makko ɓen. Sondu ƴettunoo ndu nun, Allah yamiri yo ndu artir kadi ndu liɓa ka tande, tawi ɓe fof ɓe jooɗii kun jiwun hikun lette. Ndu liɓi ɗon haa gandi, ɓay ndu liɓi sentirwol ngol ɓe yi'i, ɓe fof ko ɓe inni yo yaafo ɓe. Ko honɗum o ɗo wi'unoo? Kanko o wa'aari wa maɓɓe, o inni mi yaafi ko, mi toriki Allah kadi yo Allah yaafo. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay julɓe ɓen tampinaama e nder Makka, leyɗe 23 leyɗe Aarabu. Nelaaɗo accuno ɗe ɗon ɗe fop majje, ɓe inni yahe Éthiopie, ka ɓaleeɓe ɓen, fa inna fiha malikan la yuzlamu ahadun inda. Lanɗo no ton, lanɗo ɓaleejo, kanko o jaɓataa tooñe waɗee ka makko. Ko o jikku ɗo Nelaaɗo kalifi en enen ɓandu ɓaleeru. Hara ko Aarabu ɓe wowlananoo ɗum, ma hara ko leydi goo heɓunoo ngol konngol e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yahee leydi kaareeri, lanɗo hino ton, kanko o jaɓataa tooñe waɗa ton. Nde hitaande hewtunoo, ɓe waɗayno anniversaire fii muuɗum. Kono enen ɗen wallini ɗum ɗo a koti. O ɗo non wonoyi non haa ɓay o yaafike ɓe few. O inni jooni ko ɓuri lan moƴƴande ko mi yi'u ɗo few. Mi wakkilaaki luttugol ngol ɗo. O yehi, o hewtoyi e nder Madinatul Munawwara. O ƴetti hoore makko, o waɗi kurkaadu nde juulirde. Tawi kala si yimɓe fof yalti, kanko laɓɓinta. Ado yimɓe ɓen naatude, o aray o laɓɓina. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe wattani hakkille makko. Wonoyi haa ko annditoton affaire racisiyaagal ngal, na hannde fuɗɗi, na hannde lannata, ɗum ko ila yawmil qiyama. O yummiraawo ɗo, o maayiri telen jemma. No sella ka surrire jemma. O maayi tun, sahaabaaɓe ɓen ƴetti yehi surroyi mo. Wonoyi balɗe ɗiɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yi'aari mo. Ko ɗum si goɗɗo woni yeesoojo, himo haani wattande hakkille jamaa on. A, mi hattike kaari kori jam. Nelaaɗo inni honto neenan kaariijo woni? Sahaabaaɓe inni, e, o maayiino ila hecci hanki, tawi ko kiikiiɗe men amma finningol yo Nelaaɗo, tigi tigi on men surroyii mo. Nelaaɗo maaki, haaniino finndinol lan. Ɓe ñaaɗi moƴƴa, hanno finndinol lan, hanno finndinol lan, mi du'anoo mo. Kono tawi ɓernde Nelaaɗo nden waalaaki. Sabu ko laɓɓinaynoo juulirde nden kon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴetti sahaabaaɓe ɓen fow, ɓe yahi ɓe du'anii mo ka qaburu makko. Kala mo Nelaaɗo du'anii, ko honɗum heɓoyta? Ko Jannatul Firdawsil Aala. Yo Allah arsiku en nde o ƴettita en hara ko e nder Madinatul Munawwara. Nelaaɗo du'anii mo sabu golle makko ɗen. Ndu ɓandu ɓaleeru, ko ɗum ɗo o ɗo wanno, ko o kurkanino juulirde Nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam, o heɓi o valeur ɗo. Ko moye men kadi woni faalaaka sifa ɗum ɗo? Koye ɗum ɗo pooɗondirte, naa ka micro oy koye yeeso ga, waɗa basenji labaaɗi ara ɗo. Ñande fottanoo mo bee no faala ƴedde micro wowla, fii yo yimɓe ɓen yi'u ɗum. Ko yimɓe ɓen yi'u ma, wallahi summa wallahi Allah yi'aari ma. A maraa njoddi ɗo, hinaa to, hinaa to. Allah walla ma yalte yahe barabanɗa, wowle kaari wowlno hannde. Haaɗi ɗon, fussa a maraa to, ko wallahi summa wallahi. Gollal wo gollal, sa hewtoyi yawmal qiyama, Allah lanndoto ma ko fii honɗum waɗanɗaa ngal. Si tawi ko waɗirnoɗaa ko fii yaa yi'e, awa yimɓe ɓe wowli to haaɗi ɗon. Si ko waɗirnoɗaa ko fii makko, o inayno ɗo njoddi ma ndi. Enen, sen hollindiri golle ɗen bonay. Sa holli Allah gooto pet, wallahi kanko yoɓoyto ma ñande tawata hiɗa hatonjini. Hara hiɗa hatonjini. Gooto e meɗen haa hannde aɗa ɗo ƴetti micro, ƴetti ɗo kaydiire mum ndin teddungal e moɗon, haray impôt o no rembourse lan o montant ɗo. Haa hannde ɗum waɗaari. A faalaaka gooto yi'anama ɗum ɗon, ɓay ko ko moƴƴi. A suuɗii jamaa on ko moƴƴi kon, ɓay a okkortaa ɓe. Awa golle ma moƴƴe ɗen kadi suuɗu yimɓe ɓen fof, hara ko yi'an ma wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. O yummiraawo ɗo, o heɓi nde moƴƴere ɗo, sabu ko o kurkanii kon nde juulirde suudu Allah ndun. Cuuɗi Allah fof ko cuuɗi Allah. Ko juulirɗe tati woni ko ɓurdi, ko lutti kon fof hino fota. Juulirde nden Makka, e juulirde Madinatul Munawwara, e Baytul Maqdis. Amma ko lutti kon fop, ka meɗen ɗo e fanɗude e belgo fop hino fota. Nde ɗo e yaajude, sa yehi Fuuta Jaloo, nder ka ñappira huɗo, hay si tawi dammugal alaa, fof no fota. Wa annal masajida ko lillah, juulirdaaji ɗen fof ko Allah jeyi. Yo goɗɗo molto jemma ara, ma bimbi subaka ado fana leere gooto, toilette ji ngo laɓɓina haa moƴƴa, o aranza fop. Ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo Allah, ɓee ɗo Allah manti fii muɗum. Wono woodi jiyaaɓe hakkundeeji meɗen, ɓe naatoyey aljanna yawmal qiyama, imaamuɓe e yeesooɓe e ceernooɓe e salliiɓe e mawɓe fof, inna ko ɓe wonno waɗde, ko ɓe suuɗotono golla, ɓe suuɗi golle maɓɓe ɗe, nayo gooto yi'an ɓe si wonaa Allah. Hannde Allah kadi o ƴettay ɓe, o naɓa ɓe aljanna hara gooto yi'aari ɓe. Musidɓe julɓe, pooɗondiren e fii ɗum ɗo. Ko juulirde meɗen nden udditaa ɗo, wallahi. Goɗɗo noddi lan ɓay seedaama ɗo. O inni wo ko golluɗon kon fof onon mbiron fus on waɗaari. Min ye, o inni, min ni fii honno? Wo onon juulirde udditee ɗo, hara on yeetaaki men ko hombo woni imaamu raatibi. Tawi kanko ɗum woni problème makko. Ko ɓe memminta fitnaaji hakkundeeji meɗen. Fitna on ni. Ko hombo wonta imam? Ko hombo wonata salli? An yo maapini si juulete. Torondiren musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ko mooɓuɗen ɗo wata ɗum lancu en. Selen fii imaamu yaagal, selen fii salli yaagal. Wonɗo ardiiɗo e wo ardiiɗo on, so timmini ko haani kon, ar juula yaha. Ko wallahi summa wallahi. Hara hiɗen annduno problème ko woni e imaamu yaagal, gooto e meɗen almotanooko. Kala almiiɗo yimɓe, hara yimɓe ɓe yiɗaa mo, julde makko nden feƴƴataaka hono nder daande makko ɗo. Ɓe maaki, wata wonu imaamu hay si yimɓe ɓen piyete. Wo kono noddin hay si tawi tigi tigi on ɓe warete. Ko piiji sertuɗi. Tawata goɗɗo ko ɓeeɗo kaa ko ɓeeɗo. Itten ɗum e haqqillaaji meɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. En feƴƴii ɗon fewndo ɗo. 21e siècle ɗo, hara ko fii imaamu e fii salli. Ɓeeɗo fof ko senngo wooto iwri. Si 100 fof iwri senngo wooto, terto ɗum. Ko julɗo musiɗɗo maaɗa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Gomɗinal maa ngal, ngal wonata sellungal, timmungal, haa tuma nde yiɗanɗaa musiɗɗo maa on kon ko yiɗanɗaa hoore maaɗa. Moƴƴunooɓe ɓen, salafu saalih, kamɓe si ɓe faalanooma moƴƴere e hoore maɓɓe, ka ɓeynguureeji maɓɓe, ko ɓe torantonoo ɗum Allah ko musiɗɗo maɓɓe on. Fii on nun, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki, sa toronike musiɗɗo ma moƴƴere, Allah ittay malaykaajo ko ammina, o inna an kan no woodan ma sifa ko toraniɗaa musiɗɗo ma on kon. Si tawi non ko toraniɗaa mo kadi ko boni, malaykaajo on ina no woodan ma kadi sifa ɗum. Mo bee men yo ndartu position ji mon ɗin ka toragol. Ko toriɗaa kon ko ɗum artata e hoore ma. Kama tudinu tudanu. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, maaporen fewndo ɗo ko honno soodirten ndu suudu ɗo, ko honno soodirten ndu ɗo. En heɓi ɗo premier mosquée meɗen on ni, hakkille men yehi e imaamu yaagal, e salli yaagal, e président yaagal, e directeur yaagal hannde kadi. Ko wonɗen waɗirde ko fii yo Allah welto, kaa ko fii en ardo. Ko wonɗen waɗirde ko yo yimɓe ɓe yi'e ko an woni kaarijo, kaa ko yo Allah yi'ane. Mo bee yo hasibu ɗon hoore mum. Enen ardinaaɓe ɓen haa hewti fewndo ɗo, ko yen eto wonen hannde kadi ko wiyetee kon paaniwal ñintiwal ngal. Pulal ko non haalirta, ñintiwal. Adiraangal koccungal, adiraangal njaarengal, jiiɓiraangal simal ngal, haa ɗum ɗo laba ka pentiron waɗa ɗon fow, hannde kadi ngal ɗon gooto e men jaɓataa ngal wona nder gaa. Kono non, accen ngal wona ley to. Wata ngal buge few, haaju maggal kadi yanoyay. Ko nii haanuɗen wonirgol gaa. Sa ardike a yehi, a yehi mission. Haa mission ma on timmi, haray hannde kay ko ya artir waɗa compte rendu. Kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torondiri sabi Allah. Ndaaren no yahire yeeso. Hannde ɗen jogii ɗo fayɓe njelo. Ɗo tun ka juulirɗo ɓuri fayɓe 500 wonɓe janngude ɗo. Ni ni ga wonɗo hiɗen ɓitti, enen e sonnaaɓe ko dambugal gootal woni ko naatirten. Si ɗuuɗaama ɗo haa jooni, woniroyeɗaa, tippee ley to, yaaree to, maapoɗen ɗum ɗo en heɓii résultat moƴƴo. Ndaaren no yaariren yeeso. Tawi ndaar no yaariren ɓaawo, hay en fokkitaari. Ko alhamdulillahi wiyeten, communauté africaine on fof ɗo ko enen woni goo ɗo. Waɗen hakkille men ɗen e muuɗum. Tawi waɗu hakkille mooɗen hannde kadi fii ko honɓe laamotoo ɗo hannde kadi. Laamiiɗo wo wallahi, si tawi ko fii Allah laamorɗaa. Laamiiɗo on kadi ko fii Allah woni ko o laamori, ko wallahi en gerdoyay ɗo haa fii heɓugol lanno e waawataa heɓugol. Kono ka pooɗondiraa fii laamu o, si wonaa min, si wonaa kaariijo, haray ɓerɗe ɗen ɗe laaɓaari. Haray ɓerɗe ɗen ɗe laaɓaari. Si goɗɗo ardinaama, ko yo wi'u ko Seydina Umar, Seydina Abubakar wi'unoo kon, "Inni wullitu alaykum wa lastu bi khayrikum." On ardinii lan yeeso mon, kono naa fii miɗo ɓuri on moƴƴugol koy. Mi wonii ɗo tun ɓay on suɓike lan pour quelque temps. Ko ɗum addi lan ɗo hannde kadi. So yii lan e hoore goonga, soutenez lan, wallitoɗon lan. So yii lan e hoore faljere, rectifiez lan, ɗum ɗo moƴƴa. Kullu ibnu Adama khatta. En innataa noon kadi, kala faljuɗo ɗo jooni en wattay mo ka poubelle. Bani Adama, si o faljaari, haray wonaari bani Adama. Bani Adama, so faggitaaki bakkaatu, haray hadis Nelaaɗo o waawataa goongude. Nelaaɗo le, wa ma yantiqu anil hawa, ɓe wowlirtaa mbeleeɗe. Kullu ibnu Adam, wo ɓinngel Adama fop, hay gooto yaltinaaka ɗon, ko khatta'un, ala sighatil mubalagha, ko heewuɗum faljugol waɗa bakkaatu. Ɓe watti yeeso ɗon honno, wa khayrul khatta'ina tawwabun. Ko ɓuri moƴƴude e faljeeɓe ɓen fof waɗa bakkaatu, ko ɓen tuubay ɓe rutto. Si goɗɗo waɗi bakkaatu, toro Allah yo Allah yaafo. Sa falji, acca nde lan, ko ɗum goɗɗo haani yooɓaade. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe falji. Ɓe falji fewndo Asra Badr. Seydina Umar wini waren ɓe ɗo fof, ɓe ittinen ɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo hara lette tippino hannde, ko daɗayno wo ko Umar oɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah felii ɓe. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Wa ma yudrik. Tawi Nelaaɗo no intéressé ɓe ɗa, ciɗon bunɗon. Allah feli ɓe. Si tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam falji, Allah felii ɓe. Ko wawɗo o sifa mi wuurɗo Europe ɗo ronkata faljugol. Laa, musiɓɓe julɓe tedduɓe, naa faljuɗo wo hayketen. Si goɗɗo falji, innen mo falji, artiren mo. Yeetoɗen mo goonga, jaɓen goonga. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en jaɓayɓe goonga, wowlayɓe goonga. Mi darnira yewtere an nden honɗum? Fii ndu ɓanndu ɓaleeru, ko tawata Allah okki en. Ndaaro e taariha on, ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam juuli salaatu, ko hombo wonno ɗum? Ko Najashi. O mo ɓe inno yahe ka muɗum to, on kanko tooñataake ton, ko on heɓuno ɗum. E o debbo mo mi yeeti on ɗo, o kadi ko ɓanndu ɓaleeru wonno. Ɗum ko valeur, ko succès, ko teddungal wonande ndu ɓanndu ɓaleeru. Kono enen, est-ce que annabaajo ɓaleejo arno? Ii, annabaajo ɓaleejo arno. Ɗum arno non. Ko honɗum haɗi ɓe yaltita few? Ko ɓay parce que en windaari, en janngaari. Ko aybingol hoore men tun, kono Allah no teddini fii meɗen. Si ɗum non fof feƴƴi, annabaaɓe fof yo wonu à côté to. Baaba tageefo ngon fof ko saabitun bil kitaabi wa sunna. No tabiti e binndi ɗin fof, hari Adama hari ko ɓaleejo wonno. Ɗum non tun yoni bani Adama on hannde kadi. Ko haanɗen wakkilaade ko jogitagol o nokku meɗen. Liten hannde kadi ko fii no o wuurirta. Mo bee wakkiloo no ɗo yaajirta. Hara inneede ɗo e nder hitaande, duuɓi 2, hara ɗi cuuɗi ɗo fof hara en henndi kadi. Onon adii ɓe arde ɗo ɓen, hiɗon anndi ko honno belgo wu fotaynoo ka fuɗɗoode. Enen kay waɗen ɗen hakkille non. Si goɗɗo waɗaama, o ittaama, o lutta ɓaawo ɗon kadi, o golla kadi. Haray a ittaaka, ko dongal woni ko rondinaɗaa, ko ngal woni ko ɓe rootuma wonande annduɗon. Sabu na sa ardike yimɓe, a ƴetti décision ji hara ko lorrayɗi mofte, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko honɗum ɓe maaki? Wo kala ardiiɗo ɗe mofte an ɗo, o hoynani ɓe, wo ɓe toriki Allah yo Allah hoynan mo. Kala ardiiɗo mofte maɓɓe ɗen, o sattinani ɓe, o waɗinani ɓe sariyaaji, ko satti e maɓɓe, wo ɓe toriki Allah yo Allah sattinan mo. Jooni non, on ngol dongal ɗo woni ko an jogiɗaa, an imaamuujo on. Ka juutingol. Ko on responsabilité ɗon jogiɗaa ka leetugol. Ko on jogiɗaa an kadi ka biro juulirde. Ko on jogiɗaa an kadi ka salliijo on. Ko on kadi jogiɗaa an kadi aroowo juula ɓaawo on kadi. En fof meɗen hiɗen fota e muɗum. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. En fof meɗen ko en aynnaaɓe. En fof kadi en lantoyde ko ko aynnaɗen ɗo. Communauté guinéen fof ko aynaaɓe nde juulirde ɗo. Si nde marsi, wallahi haray marsani en fof. Wal iyazu billah, yo Allah dandu ɗum ɗo marsugol. Mi toriki Allah, yo Allah marsinan en. Mi toriki Rabbul Ibadi on, ɓe wonɓe kurkanaade en bimbi e kiikiiɗe, wata Allah yoɓir ɓe si wonaa naatal aljanna. Mi toriki Allah jogiiɓe hakkillaaji, fii ardagol ɗum ɗo, yo Allah sansu, wattana ɓe ko ɓuri moƴƴude e hakkillaaji. Mi torike Rabbul Ibaadi yo Allah okkor en yeesooɓe feewɓe nunɗuɓe, hara ko hulooɓe Allah. Enen ardaaɓe ɓen kadi yo Allah waɗu en laamateeri feewndi nunɗundi huloori Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.